Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Diŋiral jamma bela heɓto mbela. En ngarti hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Dewle Fulɓe, nde mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi jooni njokkaten ɗo ko e jaɓtoygol jombaajo suudu mum. So debbo diftaama e wuro ngo woɗɗaani wuro ɗo hurtotoo ɗo, ko gila galle baam makko o sañcotoo, o ɓuuɓtotoo, o watta comci makko daneeji ɗi o yumbinortoo ɗi. Yimɓe ɓe njima ɗoon ngol ɗo jimol. Mi salminii on joom galle en, miin ngarmi ko diftaade, noototiimi ko dambordu. Jomboyel jam heewa faayiida, a mawnii e juuɗe neenoy ma, a mawnii e ndeenka baaboy ma, aɗa laamii ɓerɗe yontaaɗe. Catal kaŋŋe uurngol lati, ɗo ngonɗaa ɗo ko weltaare, ɗo paaɗaa ɗo ko laamorde, nduñcaa fooyre ɓamtaare, ñootaa leppi koddiigu wuro. So dewle ngonnoo ko ƴiiwoole, dewgal maa ko ngatamaare. Yo jewru malde no adinooɓe, paamotiron no funeeɓe. Sa yehii ñemmbo gogoy ma, jeewal jam debbo joom ñeeñal, jurum deero tammbiiɗo wuro, tekki muñal rondi wune. Eɗen nganndi so jombaajo ine difte, yaatat e dammbooɓe mum, ko ɓeen keedata e mum, sabu o fayi ko e yimɓe ɓe o hersata, sabu ko esiraaɓe e ƴeehiraaɓe ɓe o anndaa, o woowaani. Ko ɗum waɗi o yaadata ko e yimɓe wuro maɓɓe ɓe o woowi, o suusi. Jewtoowo tawa ko giƴiiko debbo walla dewiro makko, sehil makko dammboowo. On jogotoo geɗe makko fof, gila e ñaamdu makko haa e ɓuuɓtugol makko haa e geɗe makko goɗɗe. On heewi wonde ko ñeeño mawɗo walla dariiɗo darnde mum. O yaada e debbo doondotooɗo jooraare nde e gorko bakkotooɗo leeso ngo, yumma walla yumma togooso na yaha waalo toon jamma gooto. So finii o hoota o wondude e woɗɓe rewooɓe heen. Ɓeen ko ɓuri heewde tawa ko ndaaruyooɓe ko ndañi e yannge he. So pucci kaɓɓaama, jombaajo na wayno kuljinaali payo dow, dimaaɗi ɓado. Ɗo eɓe keewi yimde ngol ɗo jimol baynorgol jombaajo. Ɓe mbiya, jiwel ne wayno waynorii ko mbaak, mbayniigu waynii jiwel jam. Sa yehii njiyaa toon gorko njiɗaa, sa yehii njiyaa toon debbo njiɗaa, haa cikkaa ko neene baaba ma. Pucci diftotooɓe kaɓɓe ndaroo e damal suudu. Jombaajo jewtoo mum mbaɗɗine ka he ndoonde, pucci ndilla njalta galle, ɓe ngara haa ɓe paando galle ɗo ɓe payi ɗo, pucci ndartoo, ɓe ngona e yimde ɗiiɗo jimɗi, eɓe mbiya, gawde naayo mi lummba, gawde naayo mi lummba, gawdel Siree Yero Billi. Gawde naayo mi lummba, gawde fof naayiima, gawdel Siree Yero Billi, gawde naayo mi lummba. Heddoo eɓe ngarda seeɗa seeɗa haa ɓe njettoo damal suudu, damal galle he. Eɓe njima ko juuti gawde naayo mi lummba. Haa ɓooya ɓe mbaglita baar, ɓe njima kadi ngol ɗo jimol. Hayyo, mi dañii bela, mi dañii bela afo galle, mi dañii bela wele yiide, mi dañii bela pitoowo joote, jooɓiiɗo mbootu tammbiiɗo malal, bela uurɗo joom mbootu kaŋŋe, korsuɗe galle ɗoftiiɗo e sum. Min ngarii yo, min ngaddii bela, mate alaa baniraagel dewel, haa ara jabboo bela. Wonɓe nder galle ɓe njaaborooɓe jimɗi, ɓe mbiya, mbiɗa jogii baniraagel dewel haa dogo jaɓɓo bela, haa doga weddoo ñalel. Gooto e banndiraaɓe rewɓe jombaajo gorko o ummo, ñeɗa ndiyam jaɓɓoroo ndiftungu ngu, o totta mawɗo dammbooɓe o, oon totta jombaajo o, o wooɓa heen, ɓe njaɓɓondira, gooto fof wooɓa heen, ɓe naata galle, ɓe tawa leeso ina werta. Heewi werteede ko leeso heso pul ngo meeɗaani jooɗeede, ngo jombaajo o addori. Pucci baɗɗinɗi jombaajo jewte mum ɓado, ɓe njippine, ɓe lelo e leeso he. Yimɓe ɓe ngadda wuddere aafnde mawnde, njiimnande e dow koye maɓɓe. Keɓal fof wooda nannguɗo ɗum, eɓe njaaya wuddere nde seesa, tawa jombaajo debbo o na lelii les. Sukaaɓe worɓe ɓe ne ngaddoy jombaajo gorko o, tawa o fiilaama meetolol. Meetolol ngol heewi wonde ko lefol danawol. So ɓe ngarii haa ɓe ɓadiima, ɓe njusoo laabi tati nde ɓe njettoo ɗo wuddere nde woni ɗo. So ɓe njettiima, kanko jombaajo gorko o, o sora e les wuddere he, tawa omo tami burgal piilangal galol ɗisa hiltande ɓuraandu suuna e siirtere sammeere. Heddoo yimɓe ɓe ne njima, ne njaaya wuddere nde, eɓe njima, eɓe nodda ɓiɓɓe bappiraaɓe jombaajo gorko o fof. Yimɓe ne ngara, ne njolla. Ɓe njolla gayi, ɓe njolla beyi, ɓe njolla kaalis, ɓe njolla kudi. Gooto fof e ko waawi. So njolludi ndi gasii, koondi wisee. So koondi na wisee, wiyetee ko yo surgaaji e boombi fof ngoɗɗir, hoto koondi ndi memde ɗumen. So lahal koondi addaama, wisee e dow wuddere he, jombaajo gorko o sortoo doga faya suudu mum, kam e giƴiraaɓe mum. So ɓe njettiima, ɓe naata. Jombaajo debbo o ne, dammbooɓe mum mbiftoo ɗum, corta ɗum e les wuddere he, ngorba diinaare walla joom mbootu wamba mo, faara suudu makko. So arii haa damal suudu makko, jippine, tawa gorko heñiima, yalti hade jombaajo debbo naatde suudu he. So jombaajo debbo dariima e damal suudu he, yaatirta ko caggal haa yetto e leeso mum, jooɗo tawa rumtaaki damal ngal. So debbo no naata suudu ndu, tawa eɓe ndotti looci kelli ɗiɗi baɗaaɗi nate, ngela wona dewel, ngela wona gorel. Dewel ngel ɓe totta jombaajo gorko o, gorel ngel ɓe totta jombaajo debbo. Ɓe ngona e duwaade, eɓe mbiya, "So on ndañii gawri, yo on ndañ ñaamooɓe, so on ndañii ndewon, yo on ndañ ngoron. So jawdi arii, yo ardu e aynaaɓe, so nguura arii, yo ardu e ñaamooɓe." So jombaajo debbo o naati suudu mum, woni dambordu fuɗɗiima. On jamma, mawɓe rewɓe mbaala yimde lenngi, eɓe njaara mawɓe moƴƴuɓe yonta maɓɓe fof, ɓe limta koreeji jombaajo gorko e koreeji jombaajo debbo fof. Ko on jamma woni jamma yumma. Ina heewi gorko o accana mo on jamma haa dewɗo heen nde ara e makko. So jombaajo waali e suudu mum, so yimɓe pini, yannge dawre. So jombaajo jofti suudu mum, ɓerɗe mbaaldi ngoƴa, foti ko gorko walla ko dammbooɓe ɓe, teeŋti noon e jinnaaɓe debbo jombiniiɗo. Foti noon gorko accanii mo jamma yumma walla nanngi junngo. So jombaajo tawraama, wuro tintinirtee ko piyanɗe ɗiɗi loŋdaaɗe, woni jaaduɗe laawol gootol. So ɗe nanaama, ɓerɗe koreeji debbo mbeltiima, gooto fof ɗo lelii ɗo ina yetta joomum e teddungal ngal debbo o rokki ɓe ngal, so reende cukaaku mum haa tawre. Gorko o welto sabu hoolaare mum mawni e makko, yumma gadduɗo e makko o, hoore mum ɓamtiima dow sabu heɓi teddungal mo addi o. Dammbooɓe mbeltiima, cuusi faarnaade e jombaajo mo ngaddi o. O tawraama, ko ɗoon teddungal jombaajo haaɗi. So ɓe pinii subaka law, ɓe nannga wowru ndu yulaani, ŋappitaaki, ɓe lelna ndu damar galle, ndu huccita e mbedda. Kala mo ina naata galle o, so yii ndu ina anndi debbo o tawraama. So yii haa ñawli, yimɓe keewi e galle he, njodom baɗɗo ƴiiƴam mboombaago yaltine, denɗiraaɓe debbo e dammbooɓe ɓe mbeyna mo, na kuljina, na manto, na manta mo kanko e jinnaaɓe makko. Sifaa suuraare fof fawe e makko. Ina hasii so gorko o na jogii, ɓeydana mo teŋe makko ngam hollirde weltaare mum e makko. Ɗum ne kadi ina ɓeyda teddungal jombaajo o. So jombaajo tawraaka, so wenndoginii, ɓe pella fiyannde wootere walla ɓe mbaasa fellude. So hoddiiɓe nanii fiyannde wootere walla ɓe nanaani, ɓe paamii jombaajo o tawraaka. So weetii, ɓe ngadda wowru yulndu, ɓe lelna ndu e hakkunde damar galle, ndu huccita e mbedda. Kala mo ina naata galle o, so yii ndu ne anndi ko ndu firti. Oon tuma gorko e esiraaɓe e dammbooɓe e banndiraaɓe fof ndeƴƴa e dow sunu e gacce, sabu jombaajo debbo o rokkaani ɓe teddungal. Kono so gorko o no yiɗi mo, añii hersinde mo, gertogal hirsee, ƴiiƴam ɗam waɗee e njodom he haa wojja, piyanɗe ɗe pella ngam suurde jombaajo o e weltinde dammbooɓe e esiraaɓe. Kono tawat ɓernde gorko o ne heli, sabu ko tawraani mo ko, te wonta hoolaade mo. Ete ɗum wona sabaabu ceergal cuuɗongal, walla ɓe ndonka hawrude e njuuteendi nguurndam maɓɓe, hay so ɓe ceeraani. Walla gorko o wonta kiroowo, tawa ko sikkitaare nde woni sabaabu, hay so fijata. Kono sababuuji kaɗooji debbo tawreede ina keewi. Ŋabbude lekki no ɓoodirte ni ina waawi bonnude mboombaagu. Loggaade won logganɗe ina bonna mboombaagu. Kono fulɓe njaɓanta e waasde tawreede tan ko debbo jamma haaran. Eɓe mbiya oon waɗata ƴiiƴam. Ko ɗum waɗi so ɓiɗɗo debbo jibinaama e oon jamma, jinnaaɓe mum na keewi selnude wuro ngo, wonde suka o jibinaa ko jamma haaran. So suddoyaama, o waɗata ƴiiƴam, o ɗo no jaɓane ngantu. So ɗum ɓenni, ñameele kuccane. Ngaari yange. To Ferlo ko nii tew ngaari walle feccirte. Wayluɓe njeyi hoore, seɓɓe mbaal njeyi waraŋ e ɓooƴe, so ko tooroɓɓe ko seɓɓe nawata asangal. Kirsuɗo jeyi hirsirde, denndiraaɓe njeyi daande, joom wuro jeyi biiwol, maccuɓe njeyi kuttirɗi, laamɓe njeyi kolce, sagataaɓe njeyi birɗe, wammbaaɓe walla maabuɓe suudu paate njeyi asangal, maamiraaɓe njeyi bumsuɗe, jombaajo jeyi ɓeƴƴe e heeñere e ko ɓuri moƴƴude e tew fof. Kala hinnde nde alaa ɗoon e wuro he walla e yannge he, geɗal mum wattete ko e tew bottaari he. So tawii ɗee ɗoo kinɗe fof ina e wuro he, hinnde heen fof ƴetti geɗal mum. So tawii yimɓe ne keewi, ete tew ngu yonata bottaari. So tawii joom yannge o no waawti, ina hirsa ngaari ngondi. Ɗum yowiti tan ko e baawɗe joomum. Ndiya wona ngaari ñeeñɓe, ndiya wona ngaari yannge. So tawii ko yannge riñɓe, ko hoto ɓe ndefata yannge? So tew ngu ɓadiima ɓenndude, tawa kum kammeeje ɗe njuppaama, cuurtine, peewne. Kum kammaari woni lacciri yannge, feewne, hippe haa nde tew ɓenndi. Ina haani ciftinen wonde so lacceeje kum kammaaje ina une, ko gawri keewndi joom yannge o yaltinta. Gawri ndi feccite e boombi wuro ngo, boombi fof totte muudo, mboombiri fof totte muudo gawri, una watta lacciri, liire haa yoora, nawte waɗee e saakuuji. Heen sahaaji, lacceeje ɗe ina yona muudi 20 walla mata e muudi 10. So teewu ngu ɓenndii, lacceeje ɗe cuurtinaama, peewnaama, lahe ɗe lawƴee, ɓattinee bottaaji ndotte. Ko nii lahe ɗe ndottirtee. Lahal jamma tottee, nawanee mawɓe to juulirde. Lahal giƴiraaɓe rewɓe, lahal giƴiraaɓe gorko, lahal suhaaɓe, lahal joom galle o, lahal dammbooɓe, lahal mawɓe, lahal yummiraaɓe, lahal ƴeekiraaɓe, lahal jombaajo gorko. Kala jogiiɗo lahal e galle he, kala arɓe ɗaɓɓi lahal ndottane. Caggal ɗum, payane ɗe fof ndotte, lahe ɗe care e jippule nootiiɓe yannge ɓe, gila e nder galle haa e galleeji hoddiiɓe ɓe. So bottaaji ɗe ngottaama, gasi, kinɗe nodde. Innde fof totte dokkal mum. So gasi, yimɓe nootitinooɓe ɓe kirnda haa heddo dammbooɓe ɓe. Ɓeen kootata haa jombaajo o dammbito. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Naaten e dammbugol mboombiri. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.